yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati labe to leydi Guinée yamde sappo e jetti silmaji capantati torodi to Niger bisimilla mon e kabaruji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko. toɓɓe mawɗe kabaruji meɗen ɗi handen alkamisare sappo lewru nayi ɓordu e hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e joyi jihadiyankoɓe jenima nantini hippade nokkuje kono Burkina Faso e seraji jibbo rewo leydi ndi fay so tawi tafon laamu sefaki limore timmune ɗo heɓaka e kabaruji kewɗi goɗɗi keɓaɗi kono koɓe VDPN mbarama kakidu boni to leydi Cameroun non no ton to Cameroun no sariya taƴira woni ko metti yimɓe hewɓe gorko mo tuume wargo joom suudu muɗum tabite dow muɗum jukka duuɓi 5 kaso ñamande ɗum saabi so baale kewɗe daraniɗe hakke ɓi adama kolli mette mum en ɗe pellisidu wullitade ɗum woni laamu Cameroun ana wawi e lewru jeego ɓordu e nde hitande ujunaje ɗiɗi e noga e joyi leydi France jaɓa Palestine yo leydi noon kemtudi ndimako muɗum e ɗum wawi so ni leyɗe kewɗe adunare ndu ɗe jaɓanali Israël ɗe jaɓi wonde Israël yo leydi noon jogini ndimako mum ni wonno wi Emmanuel Macron o kegen ɗum woni albara kegen tedduɓe hiɗiɓe refi fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mawɗon tawede e heɗade to leydi Burkina Faso ton puɗɗirten kabaruji ɗi biyete alkamisare hannden jihadiyankoɓe jenima e tumama hippade hono nokkuje kono leydi ndi kewɗe e taariɗe jibo nde gallure e ley province sum diwal Sahel tafon limore timmude foof heɓaka e mayuɓe na barmuɓe jonnon ɓiɓɓe nde gallure e cefiki hono e wiide ceediki nande piyen en nawde e fajirako e wi seeɗen ɗude hewɓe woɓɓe konunkoɓe e VDPN hewɓe Burkina mbarama jantore Boliba ɗe piyanɗi nanama beete law hedde yamde jeegom e wiɓiji bo goto e wakkati juɗɗo piyanɗi nawɗe nana e saraji ngallure nde limore fuu mi wala eno foti maayi na barmi mo jokkini hen hande e jibo fay goto susa tewtude heɓude kabaru labɗo eno foti wara na barmi ni wiɓi wuro ngo goɗɗo e wi on nde lamde ma kewi e kabaru konunkoɓe na VDPN fuu an a heɓan tora e wi cahiɗo diwal ngal goto ɗe kippanɗe gaɗama fewde e dakorde konunkoɓe e VDPN gonɗe e jaltirɗi jibo yarude Bagadumba yarude Borguinde e yaltirde dow lawol yarude Wagadugu e wi goto e gollow e kabaruji jihandiyankoɓe gonga jaati jihandiyankoɓe kippiki nokkuje tati saraji jibo ɗiɗi ɗi fuu konunkoɓe e VDPN dogi gila jottaka nokkure tataɓorde nde blende goto e mobile gotel kono ngu sumama ko heewi du warama fay so limore mum timmude heɓaka tafon konngol laamu fuu nanaka caggal ɗe kippanɗe e andinde nde galluriji bo ana e uddere jihandiyankoɓe gila hitande ujuna ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hande ko heddi e nde galluri ko fuu ko filtina gawol saabe yidde ndenago e kabaruji Burkina Faso fa han jihadiyankoɓe jenima kolliti hono keppiki dakorde VDPN wonde e kesekuy anni hirnangue leydi ndi nde fedde holli hono ɓe keeɓi kaw timmugu e dow ɓen ɗon VDPN jonnon limore timmude foof nantinaka e dow bonandaji e gaɗɗi ɗi